O yuɓɓini njillu hannde subaka toon to jinndere nde Malika, kanko ministre de l'urbanisme, des collectivités territoriales et de l'aménagement des territoires, kanko Moussa Balla Fofana. Caggal nde o yiili jinndere nde noon haa o pari, o wiide yiɗde maɓɓe ko waylude jinndere nde ko hannde yaada e jamaanu, sabu yonti hannde yimɓe no cuɓa mbaliɗo e ko wona e juuɗe maɓɓe. Ce que nous constatons, c'est que nous avons Ko min teskii ko ɗo woni no ɓe kuutortoo ni e jinndere nde, ɗum ɗon ko huunde ɓooynde. Min njiɗi noon ko waylude ɗum haa ɗum yaada e jamaanu. Sabu no ɓe ngollirtoo ni huunde nde wonaa ko weeɓi. Te kadi min teskiima kadi ko ina tolnoo e 3000 yimɓe gollotooɓe ɗo e nder 116 hectare mo ngannduɗaa ko ɗum jinndere nde timmi. Mbobos noon eɗen nganndi wonde majjum ɗo tolnaa ɗo ɗum waawataa jokkude. C'est une bombe écologique. C'est une situation qui ne peut pas continuer. Sen tuugiima e konnguɗi makko noon, mbaliɗo ina heewi nafoore haa maayi, ko ɗum saabii dey, tawi woni wonno yimɓe kuutorii ɗum, ina heen mbaawi dañde ko wiyetee ko pavage. Exemple boobu. Tawi woni eɗen ɗo ngadda huunde ko ina foti wonde huunde nde ngannduɗaa ko nde yimɓe miijii heen no haanirta ni, sabu ɗum fotaa won yimɓe ngara kadi mbaɗa ɗo ko wonnoo ko ɗo, ko ina foti wayleede. Sabu o kurujuru mo njiitaa, yimɓe na heen mbaawi dañde engrais, walla sah ko ɓe mbiyata ko pavage, te ɗum ɗoon mbiɗa anndi mairieji ɗi eɓe kaajori ɗum ɗoon. Si tawi woni hannde yimɓe mbaɗi ɗum ɗoon. Càmbar la laaj. E nder gollotooɓe wonɓe nder jinndere nde Malika noon, ina heen waɗi sukaaɓe. Kanko jaagorɗo o, Moussa Balla Fofana, o hollitii dey ma ɓe teg peeje e peccorɗe haa suka wonta toon fawde koyngal. Je vois des enfants et d'ailleurs, Ɗum ɗon kam, mi haalat ɗum, mi haalta ɗum. Min njiɗataani ɗo yiide suka taga ɗo koyngal muuɗum. Ɓeen ɓe ngannduɗaa kamɓe njogii kadi golle ɗe ɗo heen, ɗum kam miɗa yaakori ma ɓe ciif ɗum e nder kayitaaji maɓɓe. Min njiɗataani ɗo yiide suka ina ɗo heen golla. Dans cet endroit-là. Ngam siftinorde rek nder jinndere Mbobos wonde e nder Malika noon, laamu ngu wonnoongu ɗo heen, ɓe ƴettiino pellital ngam waylude ɗum, haa ɗum saabii noon sabu ɓe ƴettiino ko ina tolnoo 206 milliards e koppareeje meɗen. Ɓe mbaɗi ɗum heen, projet o noon fuɗɗinooma, kono gila ndeen haa jooni mbo dartii.